en puɗɗorima inde Gueno togɗo en honni en hakkude jeeri e waalo wi kañum tan yen ndew ɗum en juule nulaaɗo men korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men moƴameɗe en juule kala saha en donima jinnaɓe men ɓe sababul godal men woni aduna en donima dendagal sernaɓe men ardiɓe en to banggue diine e ardiɓe en to banggue aada en donima dendagal ɓe cellani ɓe hene tawe cuuɗi cafrirɗi ɓe hene tawe galleji men ɓe ne mbadde rafiji men ummo jotto ɓe nana gondi e rafiji mumen ene gandi ko gondi ene donki dañde no cahorri ɓe ne joguide garuna ene gandi rafiji mumen en donki safrade yitude safaruji men ɓe hen kadi gandanɗa hoore maɗa ene donki gandanɗa hono cafrori Allah noon ne jogui jaam yo Allah addu jaam yo Allah addu afiya en donima dendagal dumbaɓe ko ɓuuri hen hewde ko toñaɓe ko takkaɓe ko ɓuuraɓe doole mumen ko ɓuuri haɗaɓe hajuji mumen haɗaɓe miijoji mumen nde Allah dumbittaɓe ɓe paata e golleji mabɓe e galleji mabɓe hay waɗɓe ko boni ene nanga yo Allah même ɓerɗe mabɓe nder kasoji to ɓe jaltima gona e lappi peewal nde won noon kasoji ko ɓuuri hewde wiyete ko maison d'arrêt de correction neɗɗo nawirte kaso normalement ko beele gandanɗa hoore maɗa ene yiiya ko woni nder kaso ene andana liberté wawi welde beele so dumbima toon ɓernde mum gandanɗa hoore maɗa ene wacco jomum beele jomum ne hasba hoore mum so yaltine yewona e leppi peewal malheureusement noon kasoji meɗen kala naɗɗo kaso so renaki so yalti tawi nantirɗa ko feccere gende walla libar bandiyagal sa naati kaso sa renaki sa yalti tawata kala wonde kiloji ɗiɗi walla kiloji tati bandiyagal ko ɓuuri hewde noon saabi ɗum ko gonka kasoji meɗen nde wonno so neɗɗo naggama dumbama sen ƴeewi leyɗele kewɗe sen dokki yeru tan ko wayno Chine kala nannaɗo nder kaso so tawino jangguinte tawi ko suka jangguinte meccal bawgal wonde foof jomum jangguinte meccal ene liggono leydi ndi ne liggono état ɓe ñootat tini militaire uji kewɗi ko jiiya toon tiniji liggotoɓe sécurité ji kewɗi ko jiiya toon gueɗe kewɗe ko jiiya toon koye nder kasoje watte ko toon fewnte ɓe jangguine gandanɗa hoore maɗa mécanique ɓe jangguine cordonnerie ɓe jangguine moni pop jangguine meccal rewɓe e worɓe moni pop ne jogui ko fewndata jogui ko liggotoɗa ko liggotoɗa ko état tawi gandanɗama ñamde ma e yarde ma ko hen iwata saabu eɗen gandi so neɗɗo nder kaso ko ñamowo ko jarawo ko gottinteɗo so sellani ko cafteteɗo ɗum noon ɓuuri moƴƴude taw jomum ko productif ne liggo ko liggoto ko holko wawi jogade ɗum hen ko heddi ko gandanɗa hoore maɗa tawa ne ara waɗangal état gartam ɗum kala nde jomum yalto e kaso ɓen noon tawata nder kasoji jangguinaɓe métier ne gollo so jomum yaltoyi kaso nde pen mum gasi foof tawata ko jomum yaltude meccal mum tawata ko jomum yaltude meccal muɗum hankkadi jomum daña ko toppiti goɗɗum ko wona wiide ne rutto e bandiyagal yo Allah inu yo Allah reno yo Allah suur en dunima dendagal ɓesguji men tawateɓe wuuro tawateɓe ladde en dunima diaspora men yo Allah aynu yo Allah reen duwo tan ha joni laamuji ɗi yo Allah rokku laamuji ɗi ko kilni ko wona hoɓɓe jigueɗe kamtorende mbaɗoɗe toon to Afrique du Sud leydi gandanɗa ko maɗa wurnode e apartheid leydi ndi ɓaleɓe kaɗano fofde leydi ndi ɓaleɓe kaɗatano nadde walleɗe leydi ndi ɓaleɓe kaɗano nadde janggude walla école aji hande ko ɓaleɓe ɗin leydi darto ene dutto e ɓaleɓe hono mumen ene didda ɗumen ene duppa galleji mumen ɓe jaaha ha hôpital ɓe tawa étranger ji ɗanniyankoɓe ene goni ene antiri jomumen ɓe jaltini alay force fodde 50 ujunere koɗo ko yaltina ɓe ko yaltinaɓe ɓe ko dogɓe ene jalti leydi Afrique Sud ɗeɗo balɗe waɗi hay mayɓe surtout to banggue gannaɓe ganeji ko hunde hulɓinide ko hunde nde fotani gandanɗa hoore maɗa yiyede e nder leyɗele Afrique surtout e nder leydi Afrique du Sud noon yo Allah aynu jeekuɓenno ko wanno nder leydi Mauritanie walla ko jokki ha joni wadde nder leydi Mauritanie hoɓɓe nanguede diddede goram ɓe tawene dow étage uji ne maaha jomum yiya auto police doga diwa yana ɓe hen gaño ɓe tawe nder galleji
ɓe tawe liggorɗe men nangue nawe taw nawte woni hen gandanɗa hoore maɗa nawte hay so keeri wona keeri mumen ko gueɗe kamtorinde ko gueɗe kulɓiniɗe en jii passé Afrique ko woni tawi to États-Unis d'Amérique saaha neɗɗo noddete yo ar rendez-vous mo avocat ma nodduma rendez-vous maɗa entretien jaaha notiyade rendez-vous maɗa tawa police de l'immigration teɓuma nawtuma nanguirma ni so wona gandanɗa hoore maɗa ko ɓorniɗa ala ko gartirɗa noon ko hunde hamnide ɗen ñaago Allah tan yo Allah rokku laamuji ɗi yo Allah rokku laamuji ɗi ko kiilni ko wona hoɓɓe ɓe ganda kadi kala leydi nde hoɓɓe ngala kala leydi nde hoɓɓe jahata leydi jam ala toon kadi Allah ne seedi kala hoorejo leydi dariɗo gam gandanɗa hoore maɗa haɓade hoɓɓe toonjo hoɓɓe on mbimi Allah rokkat joomum gardiɗo ndi Allah rokkat ɗum ko hilni goɗɗum ko wona hoɓɓe ɓe ɗum teskirɗe ɗum ko dow jabaɗo yo Allah aynu yo Allah reen sikki ala eɗen dono musidɗo men ceerno Amadou Tidiane Alpha Mamadou Siliba toon to ka heeɗi kono kadi eɗen dono Abdoulaye Wallel Ndiaye e ɗeɗo golle payidunɗe no feewi ɗe o waɗani ceerno Amadou Tidiane o waɗani ko leñol ngol fof o waɗani ko leñol ngol pop tawi kadi o waɗiri ko saabu Allah wona par ce que ceerno Amadou Tidiane ko ceerno makko ala ceerno Amadou Tidiane wona ceerno makko ceerno Amadou Tidiane wona ceerno makko eɗen gandi kam so tawi neɗɗo ƴeewata ko ceerno ummata ko Madina Gounass wiyene ƴeewoya nokku goɗɗo banggue goɗɗo ƴeewoya ceerno ala mataw ko yiide tan ceerno Amadou Tidiane ne hande oto ceerno Amadou Tidiane ne hande oto ne foti sodinede oto ne foti teddinede saabu en yii Abdoulaye Wallel o heewi ko arde guure walla nelde yimɓe jaaha e guure kadi o waɗaka Mauritanie o waɗaka Sénégal o waɗaka e dara maayo wona keerol kala wuuro ngo andi ngoɗo wuuro ne hata jini e forage uji ne ɗomɗi o walla ɗumen dañi forage uji kanko ko neɗɗo gandanɗa hoore maɗa joom hakkille jaɗɗo ko neɗɗo joguiɗo conseil ji moƴƴi e kala saaha ƴeewa ko foti waɗede o waɗa ma nden duwanomo kanko Abdoulaye Wallel yo Allah lomtin yo Allah wat barke o hedde jawdi makko yo Allah lomtin yo Allah wat barke o hedde jawdi makko en duwnima ceerno Amadou Tidiane kadi nde juursata balɗe e oɗo oto garɗuɗo joɗɗo jaadude jamanu o rewata hen Allah o jokkiten en ɗam allahumma amin sikki ala musidɓe tedduɓe kala ñande talata eɗen kewi addude carika men hande noon hanki en mbaɗino vidéo seeɗa vidéo dabɓo no kewɗen wadde kala saaha sifa rendo men hanki noon e vidéo he kalnoɗen woni nakla ɓosfal kalɗen koko fate caɗele dewle hande mariage uji caɗele dewle hande mariage uji wona tan caɗele goɗo gorko desowo wona tan caɗele oɗo debbo deseteɗo ala ko caɗele famille o foof no diɗorno ko caɗele sen ndiyanani ni mbiyan ko caɗele wuuro ngo walla ko caɗele diwan o foof no diɗorno saabu eɗen gandi guure men ko jahodiroje so tawi gandanɗa hoorema dewgal hande waɗi ndulumaji funeɓe ngal dewgal ene wayno ko ndulumaji dembe waɗi ni saabu ala heddotoɓe ndulumaji dembe dewgal hande so waɗi Dondu walla so waɗi jowol Mauritanie eɗen gandi ala keddotoɗo jowol Sénégal dewgal so waɗi Dikseba eɗen gandi ala keddotoɗo ɗal haye ala keddotoɗo Mafounde ala keddotoɗo Sinthiane Diakiri ko ɗinnagal diwanoji ɗi fof ala wal ummotoɓe ni ha caggal tacca maayo ummo caggal maayo ngara en teskima noon ko teskiɗen e oɗo saaha joni dewle ɗe teddi dewle ɗe muusi saaha ni walla wiyaɓe ne mbaɗoya dewle ene ummo Fouta e mbatta wadde dewle nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie walla mbaɗoya ɗum Dakar walla mbaɗoya ɗum Bamako walla mbaɗoya ɗum Guure Mawɗe kono en ji saaha sa renaki ni cikkata ko hay dépense uji mbiyeɗa aɗa dogotoɗi sa renaki maɗi ɓuuri dog musde ga hen nene saabu teskede en teskiɗen saabu teskade en e oɗo saaha joni so tawi wiye Nouakchott walla capital uji ma ƴetta lié ma luwa lié ma ƴetta espace traiteur ma ƴetta dépense uji ne mbayno leydi ma ƴettade fille d'honneur gueɗe tubakoɓe gueɗe ɗe gandano hanki ittuɗen ha laaɓi hande son cimbo ça va baɗɗo ɗo ko uddude joni ça va zen voilà waɗen kasetaw sinina waɗen kasetaw sinina
non non dede dara ko maw khalas maw ma ninda sare nek mbiyata ko dépense uji gondi gaadi ɓuri heewde ɓuri musde e dépense uji même gonɗo village gonɗo nden to gure men tokose sabu en ƴetti gueɗe tubankoje en ƴetti gandanɗa hoore maɗa en mbayli ha laaɓi kala ko fatinno e mariage uji meɗen neɗɗo jeyata ne jogui galle mum walla ne jogui galle bamum waɗoya mariage mum pecce jamma ha 1 heure 2 heures de matin yimɓe ne paadi saaha ha 3 heures saaha ha salatu yimɓe ne paadi jomajo arani ara waɗa ɗon wittage seeɗa heddone photo ga ne film ga ɗum jomum luwa auto ji men encore paata galle taw ko galle luwaɗo woni ko mbiyata appartement ji faye appartement tawa appartement ji paaɗon ɗi to mbaloyta ande joom suudu maɗa jamma mon noos appartement jaaɗon ɗi nde appartement ji ɗi ko on ganda idnoɓe wonde ɗon on ganda idnoɓe lelade e ɗen leese on ganda idnoɓe lelade e ɗi darabuji en ganda hay goto anda ko ponnoɗa wadde nder galle maɗa e nder suudu maɗa e nder leeso maɗa e dow darabuji maɗa tawa aɗa andi ko galle ma laaɓal galle maɗa laaɓal darabuji maɗa kono hannde mbaɗeten ɗum ko appartement ji yo Allah faabo en jii gande hannde dewle Fouta hannde hayso gurel Tukset ƴeewe tan hayso mbimi ko guron tan Tokson gure men gure fulɓe ɓe hayso toon tawa jiya gure tawa ko tibaji 5 walla tibaji 6 so fori tibaji 10 mais ƴeewe mariage uji maɓe cikkata ni goram kamɓe ɓuuri tampude cikkata kamɓe ɓuuri tampude tasaji gadde wutteji gadde pittirɗe gadde binowaruji gadde fawdire ñande yengue nde walla sen kaali gure tokose ɗe so ɓe ngala to bagage o waali bagage o waalata ko boowal wallahi alqur'an al karim mi wiyata mi nani komi yii oto ne luwa karuji ɗi Sénégal la mbiyata gandanɗa hoore maɗa cheikh Chérif Mauritanie ga wiyata ga ko mari cuyi mi yi kar luwa ha gandanɗa homaɗa ronki uddade bagage nder e boowal ne waɗa bagage kaaki taw ko fakaki kurtungu gadda tasaji ɓe gadda tasaji ɗiɗi ɓe gadda binoir uji kala hande bande desowo walla bande desnowo alay saago gaddana ɗum gandanɗa hoore maɗa tasa gaddana ɗum tasa mawɗo tasa tokoso mbaɗa hen binoir mbaɗa hen pittirgal hay goto famata ce qui est bizarre mbimi ko bagage o ñande ko adi ko bagage o ne fecce walla ko adi ko bagage o ne hollire ɓe jomum noon ka dañoto mofti ɗum so mariage gaside timmata lewru so an baɗɗo galle baɗɗo yangue o so tawi on yii dañde koɗo on dañi koɗo jiiɗi nedde lubottade on ngala duttuɗon holto nafoore woni eɗen mbiyen ka mbiyen ko nafoore holto nafoore woni wutteji limi ha wayno leydi hokkire ha laaɓa ha weccere woda ɓe keɓani kala kadi jijjitaɗo walla kala keɓ mo heɓani heddo kadi wonta ne tikka heddo ne harmodiri e heddo ne tikkodiri tawa galle mum walla keɓɗo mbiya woy sa yo wona an heeɓi wonta dukuji yimɓe jooɗo fodde lewru walla fodde balɗe ene donki feccude bagage ko kaari foti heɓde ala wona kaari hankkadi wonti caɗele wontini en gandanɗa mbaɗa cal butuk batak eɗi ko enen pawe dow koye men ala e bindi ala e diine ala e aada ko enen tan beela eɗen pawi dow koye men ɗeɗo tampere hokke suudu neɗɗo wiya rokkama suudu debbo wiya rokkama suudu fodde lebbi 4 lebbi 5 ene fito ene prépare to yimɓe jooɗima yangue ko piye defoɓe ko piye cuurki ko piye gandanɗa homa lawƴoɓe kaake ko piye adduyoɓe jombajo ko piye nawtoɓe jombajo ko piye duusoɓe yimɓe piya tan piya haade ɓe mayde kadi sinno tan ko laawol gotol watte ko wona laawol gotol ñande fof ha tengtino oɗo saaha joni so vacance uji gaari ala ñalawma mo yimɓe jotto tawa jangue ala e galle walla ala e wuuro kadi wona e wuuro tan saabu eɗen gandi guure men ko jahodiroje saaha wuuro waɗa janggueji ɗiɗi saaha wuuro woto waɗa janggueji ɗiɗi walla janggueji 3 janggueji ɗi fof ma jeehe janggueji ɗi fof ma piye janggueji ɗi fof ma balle gara musidɓe tedduɓe gaare yonti ko eɗen ummono koye meɗen ɗeɗo caɗele noon ala ko addi ɗum so wona salaire jibinede so wona salaire gandanɗa hoore maɗa halfede moni fof wiyata kañum halfi hoore mum wiyata kañum jibini hoore mum moni fof wiyata kañum ko wela waɗata e galle muɗum ɗum ɗo mataw hankkadi ala ko heddi so wona laamu ummo kadi mbaɗa yiyanna kala ñande laamu ummini ɗum ñalam goto ɗum dartoto
sabu en ndi cérémonie ɓurɗi wadde fayida ɓurɗi gandanɗa sa cérémonie diine laamu wi yo hayto hayta ɗum noon so tawi gandanɗa hoore maɗa en ndenaki yata wona laamu jogori hayti nden ɓaade sarnaɓe kaali ya tabbi donki sabu mbaɗa tesko rawane walla rawandeya en ji bato waɗino to Wourossogui ceerno Aliou Thiam galle ceerno Aliou Thiam yo Allah jundu balɗe moƴƴen battane holko farno ko farno e ɗeɗo caɗele yo yimɓe jurnita ko mbaɗata e dewle ko tampi tenge ene mbayno muusi mariage ene muusi piye ene mbayno leydi gueɗe kewɗe nane mbaɗa hen ñande fof kadi kesum kesumago ne ɓeydo hen déguisement ji ɗum ñande fof mbimi ko hesɗi ara hen no yimɓe ƴewata gandanɗa homaɗa no koybitiri koye mumen ƴeewa ustu tampere kono holto wattini ko ɓe jaɓa ɓe calo yo Allah junnu balɗe noon ceerno Amadou Tidiane Ba Madina Gounass Allah junna kadi balɗe Allah junna gandanɗa hoore maɗa needi e juɓɓudi gondi toon ndi sabu toon alhamdulillahi rabbil alamina alhamdulillah toon tan jiimi alhamdulillah kala ko gandanɗa hoore maɗa ko ceerno yiɗa kala ko Allah yiɗa ceerno yiɗa kala ko ceerno yiɗa wattake e wuuro ngo e guri men ɗo jiimi tan gandanɗa hoore maɗa to yimɓe respecté konngol khalifa ko toon guri keddiɗi pop neɗɗo ni ne ara e wuuro waɗa dewgal taw yettaki teddinani hay khalifa wuuro ngo teddinani hay almami wuuro ngo taw kadi ko almami humata dewgal makko kañum waɗata fof ko ala hoore yahata kono kadi ko waɗi koyɗe sappo ɓuura bonde wal gueɗe ko mawɓe ardiɓe diine ko khalifaɓe diine wuuro meɗen ko almameɓe men ko ceernaɓe men poti darade kalan en ko foti waɗede kalan en ko fotani waɗede kañumen ponno heɗardade en kañumen ponno noddude en kañumen ponno gandanɗamo kadi noddi ɓe noddi wajama ko yimɓeɓe ma toon tiiɗi koye tan ko yimɓeɓe tiiɗi koye tan so wiyama tenge yo uste walla tenge yo hakkide moni fof yo kañum ɓiyum kañum jibini ko wela waɗata tenge muɗum to wiyama gandanɗa hoore maɗa yangue yo yimɓe pamdinde yo mbaɗa gaari gotal kadi jomum wiya min ko kanko min sodata gayam hay goto mi namdaki somi wela mi sooda ujunere gaari eɗen gandi no gorɗen kala ko eɗen gandi neɗɗo kala ko bandum waɗi mbiyata ko ma mbaɗa kala ko bande waɗi mbiyata ko ma mbaɗa ƴeewe piye men ƴeewe tan piye wol garowo tan ene ummo galle mum ne ari ene ɗamini fiide ujunere o yiya pisere makko walla o yiya gandanɗa hoore maɗa nawli ko fiya ujunnaji 5 heddo omo fifto ga omo ñamlo ga omo ɗumnina ga o wiyama o fiya ujunnaji 5 dole potani kono o wiyama o fiya hay goto men wanda wawatta ko wawi moni pop wiyata gandanɗa mo wowi sayo kaari ne ɓuuri ɗum moni foof ne jogui kongu kono fonno ko guyel almameɓe meɗen e sernaɓe khalifaɓe diine guure meɗen no ndigal woniri gandanɗa ma toon to Touba no ndigal woniri gandanɗa toon to Daka Madina to Madina Gounass kono noon guure men pop foti kala foof alhamdulillah guure kala wuuro jogarɗen eɗen jogui khalifa men diine walla en jogui khalifa diine ngono wuuro ƴeemi yimɓe ne poti hormade minen fof ken julɓe en dañi chance aɗa wawno arde wuuro tawa ɓe ko julɓe ɓe gona julɓe kono enen Allah walli enen fof ken julɓe kala wuuro ne jogui khalifa o ko kañum gandanɗa hoore maɗa foti ko yimɓe foti wonde tunorogal meɗen surtout ko fate dewle men ɓaade dewle men kam ha hande eɗen keddi dewgal wattake taw wona almami humi wona ceerno taw wona julɓe kumingal hay sin eɗen mbaɗaya mariage uji de banggue état civil pour hebde kayitaji kono kam eɗen gandi holko sakki less ɗum ko waɗɗata ko tan eɗen gandi holko sakki less ko fati o ɗum noon tinɗen garen mbawen almameɓe mbawen ruttade e diine mawen nde gandanɗa ho mbaɗa basade almameɓe men e khalifaɓe diine men yo gon tugneɗɗo meɗen koɓe kalanta en koɓe ballata en ko so wona e nafoore meɗen kadi ganden ko mbatten ko pop koko harmi ko mbatten ko pop e ɗeɗo dewle koko harmi saabu ko lorne harmi fof eɗen gandi lorne harmi ɗiɗi ko gandanɗa hoore maɗa ko duppude jawdi ko bonnude jawdi enen fof eɗen gandi bonnude jawdi bonnude guura ko hunde bonde ko bonnude guura enen fof eɗen gandi bonnude guura ko lor bonnude guura gandanɗa maɗa ko hunde haɗade to banggue diine islam donc hande ko ɓuuri hewde e dewle men mbaɗata ko dow haram ko ɓuuri hewde dewle men mbaɗata ko dow haram debbo gandanɗa o maɗa biyeteɗo marié debbo desreɗo o jomum guila saaha o guila 11h yaha salon de coiffure guila 11h ene waɗe poudare en ga ene moore en ga ene waɗe maquillage ga
gila 11h jomum taw gandanɗa homaɗa ha 5h 6h mbaɗa kadi wona kañum tan hande jahowo mariage fof wiyata jaaɗo law walla lelɗo yaade o so wottima ko jaaɗo so woodi julde tusbar ko heehi takkusan tawata ɗum ko salon julta futur toon tawata ɗum gueeƴe toon tawata ɗum faya gandanɗa hoore maɗa to lieu to mariage o waɗa toon waɗi jomum waɗi ene fiili yiiɗa misoro mum bona ene waɗi poudre yiiɗa poudre mum bona ene waɗi maquillage yiiɗa maquillage mum bona jomum won toon gandanɗa hoore maɗa ha 5h 6h de matin ene marié fuɗɗo arde e debbo fuɗɗo arde mono fof kadi wiyoma foɗɗo e marié nde jomum gattata saaha taw salatu yonti jomum yetto fukko jomum yetto wona salatu ala sabu ne andi lawƴude poudre o e ittude fof ko jomum fukko so tawi jomum dawani ñande finno ko edde 11h midi salatu o kadi naɗon juulani holno foti waktuji jomum juulani e holno foti gandanɗa homa ko ñande fof dewle ñande fof mariage uji ko ni walla mbiyen weekend fof mariage uji ko ni ɗum noon musidɓe mum yonti keɗen jurnto koye meɗen yonti keɗen jurnto koye men ken julɓe ken ɓiɓɓe julɓe ɗum noon timɗen yonti gandanɗa homare keɗen jurnto ko mbatten ko yonti keɗen jurnto ko mbatten ko ganden ko ɓuuri hen hewde yadani e diine men ko ɓuuri hen hewde yadani e aadaji men ko ɓuuri hen hewde kadi gandanɗa hoore maɗa ko firtago ko ustare wonande meɗen ko ustare wonande men ko dépense uji inutile ko tampere kadi surtout tampere e loro o surtout tampere loro o hande vacance uji ni Allah ne seedi hande woli yimɓe goram ɓerɗe mumen nana beeli mumen nana ooli wol yimɓe hande beeli mumen nana oori jogui ko liste ne jogui mariage uji le 10 mbaɗa jogui mariage le 20 mbaɗa jogui mariage le 22 mbaɗa jogui le 25 mbaɗa jogui mariage saaha jomum ronko andude ni holto yahata kadi haysa yahani ka neldo pied haysa yahani ka neldo pied ma ka neldo participation maɗa ete yimɓe ne ummi joni e année scolaire yimɓe ne ummi joni e école enen fof eɗen gandi hande hunde fof ko tiiɗi ndiyan gawri no woodi maaro no woodi fof no woodi hande fof gandanɗa homaɗa hande hay laalo koye poche uji yaltata fof ma soode fof hande ma soode mbimi hande hay laalo ma yimɓe cooda hay ko yimɓe jahanno gaddoya ladde ene kutoro hande walla ne mbaɗno hande fof ma soode pop hande ma soode kadi hande kala ko jaranno hanki bujoyi hande sa waɗani temedere a heɓata ko caɗele ko piye neɗɗo gandanɗa hooma liggaki debbo surtout bandiraɓe rewɓe liggaki jomum liggaki yahani jeere yahani hay nokku gollaki hayso mbimi ko joom salaire hayso gollotoɗo to vacance ɗi gadi ɗiɗo mariage uji ko fawe mabɓe ko jomum wawa holko heddoto goram ko jomum ne ñaagoga ko jomum ne wullitoga ko jomum ne woytoga nde wonno neɗɗo so ƴetti téléphone mum tan wima min de mbaɗa jogui dewgal mbaɗa jogui mariage hay sinno wiyanima wallam hankkadi firti ko jaguimama kadi wona goto saaha tawa kadi gandanɗa homaɗa pop yimɓe mbaji galle foof saaha tawa baji koye saga koye hoore goto tawa galle foof baji koye hoore goto min jogui mariage emin jogui ɗum saaha ni jomum e nder koto nene ko yummiraɗo noddata sagata gonɗo ladde walla sagata fonctionnaire ganda de min jogui yangue walla ganda de hikka yangue ñande pawdiri dow koye amen sa fabaki min de min kersat hay goto yiiɗa yummum hersa hay goto yiiɗa bandiraɓe mum rewɓe hersa heddo ko moftunoɗa ko ponnoɗa ñamde ko ponnoɗa ñamminde yimɓe ne mbaɗe mariage uji wona jokkere en ɗam yimɓeɓe ko cikkata jokkere en ɗam ko wona jokkere en ɗam ala hen saabu waɗi wiide jokkere en ɗam ala hen kala mo piyanɗa windata ko carnet en andi ko piiɗa ñande wonde ko ɗum fiitantuma kala mo arani yangue walla a fiyanani walla aɗana ɗum tasa koko nanguirtuma ɗum miijotako ne wawi a ala miijotako ne wawi taw ka keptaɗo miijotako ne wawi ka tampuɗo miijota ko an gollaki miijota ko an goram ka miskino Allah miijota ko a ala gandanɗa hoore maɗa mo juɗɗo junggo jomum miijoto tan ka welaka jomum miijoto tan ka welaka walla fasnaki ɗum sa arani yangue mum tikka sa fiyani ɗum seeɗa tikka sa addana ɗum tasa tikka sa addi ɗum tasa el tukso ele mettina hankkadi yimɓe pop gonti gandanɗa homaɗa rankineji en gandi kadi ɗum ɗo wona jokkere en ɗam ɗum ɗo wona jokkere en ɗam sinno ko jokkere en ɗam so neɗɗo addinima beltoɗa ganda addinima so addananima ganda ma taw arsigue ma arani walla ganda jomum artanani walla malheureusement wona noon mawɓe men nden gurna mawɓe men nden ne gurno so tawi gandanɗa hoore maɗa walla mbaɗa o dewgal ko balle payduɗe gaddete kadi hay goto tinta aɗa andi ɓi kaari ne resa hikka walla ne resa nduɗo lewru maayi guila lewru no heddi gandanɗa hoore maɗa guila mariage o ne heddi
jomum ƴetta babba mum walla ƴetta sareede mum waɗa hen mata sag mata gawri walla jomum ƴetta gandanɗa mawɗo jawdi walla ƴetta ngaari walla nagge sogga guila ngana yettaki walla fodana jomum so tawi yangue ne woodi garna e ŋeƴari ara holluma ngaari mo nani nde mbatta yangue fof garna yaari ngaari nangue hirseta hay goto tinani hay goto anda wol gadduɗo ngaari so wona an mbaɗanaɗo an jinnaɗo haalti goɗɗo andata ɓe gadda balle jamma joƴƴina hay goto tin kono hande hunde fof ko jeeyngal hunde fof ma filmé hunde fof ma waɗe statiji hunde fof ma waɗe gandanɗa hoore maɗa e tiktok ma waɗe facebook ma waɗe whatsapp haydara hande ala sutoro kadi ko ɓuuri hamnade yangue fof mone fof ma wutti yangue fof wutti hay debbo goto hande Allah ne seedi hande kala debbo hande gorko desɗo hande ɓuuri warde worɓe ko wutteji ɓuuri warde worɓe sa renaki ni saaha ma fotte joom suudu ma nde ɓuuri ni wutte tawa wona an sodan ɗum an hoorema aɗa andi wutte o wawa jomum wawa sodde holno heeɓi ɗon wutte ko question hande moni pop yiiɗi ko gandanɗa hoore maɗa so ari kew yo yiire wutte walla yo yiire complet mo ɓorno mo meeɗa ɓornede walla mo hay goto ɓornaki mo hay goto ɓornaki moni fof yo ɓorno désignére muɗum moni fof yo ɓorno hande ɗiɗo tisiji wutto ko 90 ujunere wutto ko 60 ujunere 50 ujunere ɗiɗo tisiji ɗi ɓorno hande hay goto anda métre no foti kadi kala ko wutti ko waɗi valeur waɗe fof ñande jomum ɓorni mariage goto yirama walla ɓornima ɗum cérémonie goto yirama o anci on wutte on natti jogade valeur hankkadi o ƴewata ko wutte goɗɗo hoto yimɓe payi hoto yimɓe payi yimɓe tampi yimɓe lorli mbiɗen koye année scolaire enen pop eɗen gandi année scolaire way musde jangde sukaɓe hay janggoɓe école aji publique eɗen fof eɗen gandi ñande fof pasuɗi ɗi e ñande fof ko jomumen ñamata école ne ko caɗele ala ko haali janggoɓe privé ji hande jiiya neɗɗo goto taw so lewru ma yi ne yaltina fodde temedere fodde temedde ujunere ene yooɓa gandanɗa hoore maɗa école sukaɓe mumen taw ko lewru en kalani ko jomum yoɓata transport en kalani ko jomum en ñamata yimɓe keeɓi lebbi 3 walla lebbi 2 vacances fonno ko yimɓe jooɗo ƴeewa ɓultinade ƴeewa gandanɗa hoore maɗa ɓultude seeɗa ƴeewa heblanade ƴeewa wadde épargne beele gandanɗa hoore maɗa guel ɗo cukalel baɗguel examen so fayi collége beele eɗen ƴeewana guel école moƴƴo oɗo baɗɗo bac beele so heeɓi bac makko eɗen ƴeewanamo université moƴƴo walla en ƴeewanamo bourse kono ala ko ponɗen foftade walla ko ponɗen ɓultinade ko koye vacances uji en duppoten ɗum ha laaɓa e mariage uji duppoten ɗum e mariage uji ha laaɓa e nder vacances uji nder ɗiɗo lebbi 3 vacances Allah ne seedi ko yimɓe dépense to e mariage uji ko e piye en ganduɗa wutteji en kottoji en yimɓe mbawa dépense ɗum e année scolaire ono lebbi jeenayi année scolaire ɗi gare jurnen ɗen koye men gare ƴeewen gurnameje meɗen gare mbaɗen ken nafa en pular ne heewi wiide welde galle ɓuuri welde yangue kadi ganda mbimi ko yon mi yiyani yon jaab mi wiyani yon jaab kono mbimi ko tesko ɗe ƴeewe dewgal kala dewgal ɓurgal famdude feere ngal ɓurata waɗede barke kala dewgal ɓurgal bonnede jawdi ɓurgal hewde dépense uji ƴeewe ngal dewgal final mum ƴeewe ngal dewgal finition muɗum ɓe jaaha coodiya bague feggere 60 ujunere 70 temedde ujunere cooda bague feggere tan cooda robe mariage ñalawma goto ɓornete holno foti ɓorne cotta ɗum luwa nokku liye temedere ujunere looɓa espace traiteur holno foti joɓata ɗumen saroɓe gaynon payon appartement balɗe 3 walla balɗe 4 joɓon 60 70 ujunere en kalani goɗɗum ɗum jomum fero taw gandanɗa hoore maɗa liggi fodde duuɓi 3 duuɓi 4 e waɗa épargne saaha ka tawi ka joom contrat aɗa ƴetti crédit banque ƴetta crédit banque million ngaji 10 million ngaji 20 ulla e mariage kadi sike bizarre mbimi ko ɗin mariage uji saaha nde gayanta yobde crédit banque gayanta yobde ñamade ñamloɗa nde tawa dewgal buujitima tawa seere debbo yi lawol muɗum tawa debbo yi lawol muɗum seere debbo hankkadi mbiyete keɗen guuram tubakeje ko hen par ce que ko hen guurɗen aɗa ƴama debbo ƴamɗa ɗum koye tubakan kagal a waɗi dewgal maɗa mbaɗa ɗum koye tuban kagal a hurtini debbo e tuban kagal debbo ne wiyene wuura e tuban kagal an noon caggal dewgal mbiya ala aɗa jippin balla mum yo wontu fuutanke walla yo wontu pullo walla yo wontu jolfo walla yo wontu ɗum ɗo mbiya aɗa ɓucco ɗum hankkadi tawa wowni ɗum guuram tuban kagal waɗi mi waɗani walla wima ya ɓaɗin ɗum ndiyam wima ala mata ala junggo mata wa ɓaɗinde hoorema ndiyam
to bottaɗan woni bottare ma nan nder cuisine ya addoy garta hannde mbi komi tampuɗo mi sagginani ya soodo restaurant walla ƴeew ko gottiɗa hankkadi ko joomum ene jeeɓata le probléme ko film ji hannde film ji nana jeeɓe série ji nana jeeɓe ko yimɓe jeyata film ji jeyata série ji ko ɓe berkene ɓe mbatta ɗum gandanɗa hoore maɗa gonga ɓe cikka ɗum ko réalité eɓe mbatta ɗum gonga eɓe mbatta ɗum e guura walla ko indieji walla ko faraytinaɓe walla amrina en guuri mbiyen enen ka fuutanke walla ka ɗalhanajo walla ka gappunajo walla ka pempeƴelnajo mbiyaɗa wuurɗam gurdam wawa wonde moni fof ne jogui réalité mum fof ne jogui culture mum fof ne jogui aadaji mum ene jogui finatawa mum ɓe sa debbo mbimi mbaɗanɗa guila départ ko restaurant ji ko ɗum ɗoji fof mbaɗon cérémonie mariage uji mo fof mbaɗon koye tubankaka caggal mbaɗon mariage moɗon hôtel walla gandanɗa o maɗa appartement ha dabitoɗa garta debbo mbiya ɗum ya arta ɗum e galle enen fof eɗen garda gurnameji men ko gurdam société gurduɗa koye yumma en gurduɗa koye bandiraɓe ma rewɓe gurduɗa koye miñi en gurduɗa koye mawni en joom suudu ma wiya saggina wiya wawa sagginande galle fof walla rewɓe hannde Allah ne seedi so tawi aɗa ƴamɓa ɗumen namdotoma ko so tawi yumma ne wuuri so tawi tan yumma ne wuuri ne jarani ɗumen wasde nadde e ngal ɗon dewgal walla namdoma so tawi ala bandiraɓe rewɓe walla jiiɗa kañumen jiiɗa hoddude hay goto won rewɓe hannde jiiɗa hoddude hay goto yataw saɗa resa ɗumen yataw ko an tan kañum tan so yataw e garɗo mum yataw ko miñum debbo walla ko yummum walla ko bamum yiɗa yumma ara yiɗa bamma ara yiɗa miñe debbo ara yiɗa mo debbo ara kañum tan ko yiiɗi yataw ko yummum walla ko bamum walla ga miñiraɓe mum rewɓe ene wayno leydi mi wiyani foof kono ne wayno leydi wallahi wal bandiraɓe rewɓe tinniɓe gandanɗa hoore maɗa wal bandiraɓe rewɓe tinniɓe israɓe tinniɓe ƴekiraɓe rewɓe kono walla hewɓe mbima jiiɗa gañi fof ko yiide ƴekiraɓe nde wonnoon kadi ko addantaɓe ko yiide ko saaha ko yiideɓe ko fewani saaha jiiya galle ƴekiraɗe wona e galle jaɓɓe waɗeno comme tubak waɗeno comme gandanɗa o maɗa sarif ni e galle haydara watta heddo wiyana commande galle ƴekiraɗo wiyana commande galle wiyana rokka commandement ene ari galle gandanɗa maɗa ka galle debbo hono maɗa debbo desaɗo an ka ƴekira mbiya wona e galle ɗo commande pourquoi seydi commande e galle moɗon aɗa ronki réserve dewgal maɗa ha ceerɗa hen garta e galle mbiyaɗa commande ndewa nguttu aɗa takka aɗa ɗuminina aɗa so tawi bani gorko ko nofal ñakka nofuru mum ha gandanɗa o ma natta hoolade joom suudu mum walla ha mette gara hakkude mum joom suudu walla ha seera joom suudu walla ha nawlira taw ko ha woni sababu ɗum noon waɗi bandiraɓe rewɓe heddiɓe ne jiiya ɗum walla nana ɗum jomum ara saabu eɗen gandi rewɓe hay goto huno ko mum ala kaliso kala hen jomum ko wadda so fini duba ko yarko seyduma haalan ɗum min de ƴeekam hannde tampini min de hannde esamo hannde on urta ɗum janggue ñaama urta ɗum banggue nano min de ko ni o waɗatami min de ko ni o wattami kala ko o haalani joom gallam kono wiyata kala ko ɗum en hankkadi jomum kalanteɗo kañum jogoɗin kulhuli sa hani ko fenade mais jomum jogoɗin kulhuli huula janggo e jaam wurdude e sum walla hujjude ƴeekom ƴeewen gurden gurnameje meɗen ƴeewa ko moƴƴi wadde gurnameje men ɓennuɗe mawɓe men ɓe no gurduno ni mi wiyani foof ne moƴƴi kono ko ɓuuri hen hewde no moƴƴi ay ko moƴƴi ko ƴeewen ɗum kesam ma ko garko joni ko ƴeewen hen ko moƴƴi mbaɗen sélectionné gandanɗa hoore maɗa e ko ɓooyi ko moƴƴi ko ɓooyi ko ndendinen walla ƴeewe ay tubakoɓe haydara ala ko beddoto ɓe mbaɗata tan ko modernisé ay Renault mi hokka on Renault fuɗɗiri ko Renault 4 oto biyeteɗo Renault guila Renault 4 fuɗɗiri ha ari 12 ha 21 ha yetti ha Renault hannde nane yaltine auto ji gandanɗa homaɗa katuji Peugeot ƴeeɗo fuɗɗori ha yetti hannde to yetti ɗo saaha fof woda koɓe kesɗin hen saaha fof mbaɗa ɗum recyclé saaha fof woda ko gandanɗa hoorema ƴeewe téléphone fuɗɗorno ko téléphone ngaji ɗe batteɗi ne waɗa phénomène wuuro waɗe fixe ha ɓooyi seeɗa ɓe gaddi téléphone ngaji talki walkiɗe ha ɓooyi seeɗa gandanɗa ɓe gaddi téléphone ngaji gandanɗa homaɗa galguel mbiyata Allahu wahid téléphone ngaji mawɗe ɗe ha ɓooyi ɓe gaddi téléphone ngel tuxil ha ɓooyi ɓe gaddi écran hande ñande pop ha iPhone naati hande ne jaara iPhone 17 koko wonno ko tan ko ɗum woda koɓe kesɗitini e ko ɗumino koɓe wona kadi wedde ha laaɓa ala ko wonno ko en ƴeewata ko moƴƴi ko ƴeewen hesɗitini ɗum woda ko ɗakkuɗen hen ɓeyden garantinde ɗum kono noon poɗɗe wadde sen mbaɗi noon en tampata ɗum noon tinɗen garen to banggue moƴƴinde gurdameje meɗen ganden nde yimɓe tampi yimɓe lorli yimɓe lorli neɗɗo ƴetta économie mum foof tawi ka commerçant walla tawi gandama ka de mbaɗa économie fodde duuɓi 5 duuɓi 6 saaha duuɓi 10 aɗa waɗa économie aɗa waɗa foof mbaɗa économie ñaame nder balɗe 3
neɗɗo ƴen liggo waɗa économie fodde waɗa épargne tawi ka liggotoɗo fodde duuɓi 5 yonatama ƴetta gandanɗa hoore maɗa ñamade ƴetta salaire fodde ñamade fodde gandanɗa hoore maɗa ñamade duuɓi 6 ñamade duuɓi 7 ƴetta crédit bancaire foof gadda butta hen mbaɗa foof mbaɗa e mariage foof duppe e balɗe 3 walla balɗe 4 mbiya yimɓe ko ni ponmi mbiya yimɓe ko ni ponmi walla ɗannotoɓe garta mbaɗa mariage wallahi seno koota ma nodda toon no yo nelde billet walla mbaɗa arrivé payé jomum arti fuɗɗo à zéro heddo ga ɗacca ga debbo ne tammaɗe lorani o waɗi hande ko ɓuuri hewde jomum so arti resi jalta goppa debbo ne sowi dustoɗa nde dañoytoɗa nde gartirɗa sa nayi tawata ko ɓiye heeɓi baccalauréat walla ɓiye watti nana université donc no gartirɗa ɗum noon tinɗen ganden ganden ko mbawɗen ganden ko madde mariage uji ɗi moƴƴi jokkeɗen ɗam ndi ne moƴƴi kono tinne gaare gandanɗa hoore maɗa jogoɗen ardiɓe gaare jogoɗen ardiɓe jo gandanɗa hoore maɗa jamaji meɗen almameɓe men halifaɓe men yo mbaɗen orienté no dewle ɗe e dow lawol mbaɗen dewle ɗe dow peewal jeunesse aji wuuro ɗi daro alhamdulillah wol guure dariɗe hay sinno ittani ha laaɓi wol gueɗe kewɗe nana usti nana itti yo jeunesse aji ɗi daro ɓuuri bonde wuuro foof ko wuuro ngo ala jeunesse wuuro so tawi wuuro gandanɗa ɓuuri bonde wuuro foof ko wuuro ngo ala khalifa diine walla waɗi joguingo khalifa diine mo yimɓe korma e khalifa diine walla wuuro ngo ala jeunesse wuuro jogoto jeunesse dariɗo jeunesse o gollodo e khalifaɓe diine jeunesse o gollodo e gandanɗa mo waɗa e laamu wonɓe e wuuro ngo laamu ko ɓuuri hewde e laamuji woni préfet ji wonoɓe e guure meɗen jeeyaka hen wona e guure men jeeya sen joguiɓe khalifaɓe diine men en joguiɓe jeunesse aji men en pewjidi peeje men kene moƴƴi kene yaade jamanu en ɓamdi jeunesse e khalifaɓe diine ɓamdi en jeehi préfet ari walla chef de arrondissement ari walla commissaire ari en kalni ɗum en mbi ɗum de ko ɗum ɗo wuuro ngo ƴetti en mbaɗi kuuli meɗen mbiɗen jeunesse tawa gandanɗa ho maɗa tumni koye diine tigni koye khalifaɓe men en mbaɗi kuuli men dewle ko ni yarata vacance ko ni majjirte ko kuule wuuro men ko ni gam rende wuuro men gam rende gandanɗa maɗa keeri wuuro men guure men en gari en nawni ɗum chef d' arrondissement walla en nawni ɗum préfet walla en nawni ɗum gouverneur o mayro mo heddo hen somo yiiɗi kay heddade e wuuro ngo saabu so tawi en nanggodiri jeunesse nanggodiri e mawɓe khalifaɓe diine kala gaddade e wuuro so jaɓani kuuɓe eɗen mbawi ittude ɗum ɗon eɗen mbawi ittude ɗum saabu kamɓe ɓe gaara ko yoɓe nden ɓe gaari ko rende soɓe tawi noon jeunesse ne organisé walla hande chef d' arrondissement ji walla préfet ji kewɗi hande kala kene golloto koye joom guure en ɓe ɗum noon musidɓam tedduɓe tinɗen gaare ko ala hoore yahata kono kadi koye sappo yahata ɓuuri bonde gaare ƴeewen jogade juɓɓudi men gaare ƴeewen jogade gandanɗa wonde jeunesse aji men en waɗi guure ngala jeunesse walla hayso jeunesse ne woodi ko pijoloji tan toppitaki ko fate gonka wuuro toppitaki jeunesse noon gande sukaɓe hande wona mawɓe janggo jeunesse firtani tan yo waɗ bal walla jeunesse ala jeunesse kala ko fati e wuuro so wiyama jeunesse firtani jeunesse firti ko doole jeunesse ko doole jeunesse ko avenir jeunesse ko gandanɗa hoore maɗa ko espoir kañum woni avenir wuuro kañum woni espoir wuuro kañum woni doole wuuro ɓuuri bonde wuuro foof mbimi ko wuuro ngo ala jeunesse walla ngo jeunesse mum waɗani organisé jogade jeunesse noon wasa jogade wona firti tan ala sukaɓe ala ko jogade jeunesse ko fedde taw ko fedde sukaɓe wuuro gandanɗa hoore maɗa tamodirɓe rendidirɓe taw kala ko fati e gonka wuuro ko fati e joɓɓude wuuro kañumen en jii guure jeunesse Allah jeunesse men organisé Allah ne seedi so tawi wuuro teskama walla ƴeɓotoɗo e wuuro walla gujjo nana e wuuro ko jeunesse o waɗata gandanɗa ko mbaɗa patu waɗata pelle taƴata waɗoɓe patu renoɓe wuuro ɓe mbaɗa feere haaɓe teeɓo oɗo gujjo walla haaɓe teeɓo oɗo ƴeɓotoɗo tawa ɓe noddani chef de ɓe noddani police ɓe noddani gendarmerie ɓe nangga jomum ha tiiɗa ɓe gadda jomum ha junggo juuɗe joom wuuro walla juuɗe almami walla ɓe nawa ɗum galle chef d' arrondissement walla galle préfet ɓe mbiya ko oɗo tampinanno wuuro walla ko oɗo wujji hatno jawdi ɗen guure ha joni en goodi wol guure mbimi gandanɗa hoore mata vacance uji gaari kañumen jogui liste mari kala mbaɗowo dewgal ma ara ha mabɓe haalnaɓe ɓe ƴeewa calendrier so tawi ala mariage uji ganten mbaɗata ɓe mbawa haaldude joomum wol jeunesse aji ene goodi ko kañumen mbiyata ko ni watte min ngala e ɗum so tawi wadde dewgal ma ko ni so dewgal ma gasi noon sa yiiɗi ko jiɗɗa foof bonna kake ma wona joomen kono wuuro ngo ko ɗum walla jeunesse aji kañumen daari wadde appliqué so almami wi walla so khalifa diine wi ngoɗo wuuro tengge ko ujunnaji 60 bomri diwa ko ujunnaji 20 ko kamɓe darto ha ɗum waɗi appliqué
walla jeunesse aji ne ngoodi so wiyama jurgal ala ko kañumen darto juuɗo fof fawe amanta force yoɓat walla waɗe embargo so tawi jiɗɗa ko juurde walla jiɗɗa ko wiyede ka moƴƴo fata mariage ɓenna walla taw ɗum on kay wona ñande jangge mbiyataɗo juuɗe walla goɗɗo neɗɗo ari ñagotoɓe ari walla ñeeƴɓe walla wambaɓe ari yiɗi moƴƴude ɗumen ɗaccu gandanɗa hoore maɗa o nder cérémonie hoɗa nder cérémonie fata ha jaaha galle maɗa walla ɗacca ha jaaha jippude jomumen mbaɗa enveloppe nawna jomumen dokka jomumen sa yiiɗi dokka million walla dokkaɓe oto sa nangas kittoa kono noon so kuule mbaɗama tinnoɗen mbaɗa respecté kuule ɗe koto wi tan an mbaɗa jogui min mbaɗa jogui par ce que komi patron walla komi galo min sanemi concerné pa mbaɗami koko beelami kono ƴeew gandanɗa hoore maɗa ma worko mbaɗɗa mo miskine Allah wiyene waɗa saabu enen eɗen gandi hay goto yiiɗa ɓuurede eɗen jawi fasde eɗen jawi sasde ɗum noon tinɗen moƴƴinen gurdameje meɗen moƴƴinen guure men moƴƴinen dewle men dewle ɗe mbaɗe barke mbimi welde galle ɓuuri welde dewgal woro kaari weeli galle ɓuuri woro mariage kaari weeli woro mariage kaari weeli ƴeewe final muɗum ƴeewe suite muɗum ƴeewe suite mum ɗum noon tinɗen ganden kadi gaspillage bonande moƴƴani bonande dagaki bonande wona ko men eɗen jogui gandanɗa maɗo heewi jolɗe kewɗe ɗe poɗɗen sukkude eɗen jogui biskiɗeɓe fodɓe wallede eɗen jogui ɓe cellani fodɓe safrede eɗen jogui sukaɓe ñagganɗanama hakkillaji gadɗuɗi fodɓe ballede no jagguido jangde moƴƴere jangguinen ɓesguji men en keɗima hanki wasiya musidɗo men séri men almami Abou Tall jangguinen sukaɓe men gande koyi kala leñolngol janggani ko laamatengol eyyi min komi ɓi galle kawre komi ɓi galle mawɗo en eyyi min ko ɓiɓe almami en min ko ɓi seedaɓe en a janggat tan sa janggani tan janggo jaam jangguɗoma ar lamma eyyi ko minen almoto minen woni almameɓe a janggat tan gona almami so tawi a natti wawde haydara walla jinnaɓema ne jangguno ana janggani janggo jaam mo meeɗa wonde almami mo noddintano jamani walla ni mo artano jama jibina ɓiɗɗo gandanɗa ho maɗa jangguɗo ɓurɗomo janggude ɓurɗo sukaɓe ma janggude aral almama ala ko mbawɗa hen eyyi minen ko min laami ko janggo jaam gandanɗa homaɗa mbimi jangguɗo ara gandanɗa homaɗa waɗe gouverneur walla waɗe chef de walla wona maire commandement ala ko mbawɗa hen ɗum noon ittata deeƴa watta tan ko janggude komi komi galle mawɗo en ala eyyi min komi ɓi patron a liggoto tan annene gona patron komi ɓi janggude ko ɓi ceerno a janggat tan annene gona ceerno komi ɓi khalifa a janggat tan annene janggo gona khalifa c'est tout wona nduno wona haydara ala hande ko noon aduna o hande ko ɗon tan a janggat tan hande ko jangde kadi ko jangde tigui rigui hande ko jangde kadi ko jangde tigui rigui tigui rigui tigui rigui ko mbawɗa wonde galo galo ko foof ta janggani jangguɗo ñamat kake ma saɗa weela saɗa metta saabu hay soko uddude compte bancaire a janggani a wawa il faut ƴeewa jangguɗo waɗanma compte bancaire il faut ƴeewa jangguɗo waɗanma comptable so woni comptable wa il faut ƴeewa jangguɗo waɗanma conseil il faut ƴeewa jangguɗo waɗantomo inventaire jawdi maɗa saabu eɗen gandi hunde fof hande ko bindol hunde fof hande ko bindol hunde fof hande ko calcul ɗum noon tinnen janggen jangguinen sukaɓe men jangguinen sukaɓe men neɗɗo wi nimsi janggani walla ko a nimsi ko jangguɗa koko seeɗa a dañi ɓiɗɗo janggin ɓiye mbaɗen neɗɗo wawa wadde investissement ko ɓuuri investissé jangde sukaɓe muɗum en keeɗima si ceerno men ceerno Abou Tall hanki e nder yewtere men Ɓuuɗal Yurmede ɗum noon tinɗen toppiɗen ɓesguji ɗi ganden kañum woni avenir men janggo toppiɗen jeunesse aji men toppiɗen halifaɓe men diine mbawen heddade gandanɗa hoore maɗa e less jamiroje mabɓe ken leyɗele julɓe ken leyɗele julɓe ken ɓiɓɓe julɓe tinnoɗen ko mbawɗen wadde pop yo diine o won supape meɗen diine o yo won supape men kala ko neɗɗo no waɗa ɓaade ka julɗo ƴeew d' abord beele en daagui beele gandanɗa ɗum sariya ne yamiri ɗum beele diine ne yamiri ɗum beele lundaki diine beele lundaki sariya wallahi so nani ndeeƴe wol goppuɗo place mum kala nde yimone foof deeƴi e place mum yimɓe deeƴi mono woni e daari e place mum ananta ndeeƴen sa yi tan ɗeɗo caɗele hannde ko keɓeten e galleji men e yangueji men e mariage uji men e caggal mariage uji pop ko gandanɗa mara ko woppude en laabi ko wadde en dévié ko woppude laabi ɗi ponɗen rewde noon tinɗen koye men ballen koye men Allah walla en Ɓuuɗal Yurmede so feeri feeñi feeña windere feeña ɓataki Ɓuuɗal Yurmede ko fate carika ha tenti noon ko fate mariage uji ko fate dewle e jawtol musidɗo moon séri moon Haali Abouba yo jaam Allah ñallan en